A yaltata nayi kay? Non, bonni ɗum. An to paaɗa sa? Mi yaltat ɗo hami woɗɗaaki. Wajiɓe ɓe ngal, min ɓe. Eyi, ɓe nder. Nenam. Eyo, an. Oɗo. Joom suudu oɗo, Yero. Asimi. Eyi. Eyi. Selli. Omo selli. Ah. Omo wi kesde nde mbayrannomi mo nde. Ah, hawni de. Ko woni? Ah, min mi ala meeɗani jogaade makko haaju. Mi yani, mbiɗa yiya mo ni tan à distance, mo waɗa affaire makko. Mais mi annda o to majjuno nane, o wiya mi haalda yam, min faamaani ko haalanno ko. Haala français, mbiɗa haalde makko anglais, pulaar, o ronki faamde. Français ji makko maayi. Français ji maayi? Eyi. On français leerɗo nañño. Mais kam kam, Yero kam, mi annda ko yiye oɗon. Ko yi Asimi? Ah. Yi ko yiyatmo. So wona o yii mo hono yiɗi mo. Omo yiɗi mo? Omo yiɗi mo kay. Ah, hawni de. Mbiɗa? Non, no haawi mi rek. Yi ko hawma heen? Ko debbo de. Machallah. Yero no yiɗi mo de. Ah, no moƴƴi. Heɗo, kanko sah seɓori. Mo njiɗɗa o, innde nde kadi mi yejjiti. Holon Charlie? Eyyo, mi annda ko Charlie de, mi annda. Kanko seɓori Charlie. O seɓori mo de, kanko ɓuri mo. Ana yi Charlie. Ko boni boni ko fof, Asimi kañum ari ɗo, ummi mo to wuro mum. O ari ɗo e Fuuta ɗo, o resa ɗo. Kanko kam omo yiɗi Yero. Yero no yiɗi mo. Omo na waɗa fof kala ko debbo waɗata nder galle. An kam, sa wiyama tan mbiya Sali. Minen kam mi ganda mbiɗa ko Sali ko debbo walla ko gorko ni. Ko jiɗɗa wi? Yi ko ñin wiɗi kay nani. Asimi kam seɓori. Charlie yiɗa kam walla mi yiɗa Charlie? Ala mi wiyani noon. Ɗum kam ala andumi heen. Parce que min kam mi yiyani Sali ko inde nde tan nanmi. Eyi. Asimi Fanta. Eyi. Kañum ɓuri Sali. Kañum ɓuri Charlie? Eyi. Charlie, première chose, yo, Charlie ko tubaab. A waawa wiide compare mo e Asimi mi annda, Asifi mi annda. Ɗum ko première chose. Minen min njiya tubaab. Min debbam ko dow woni, mon Amérique. Faami? Eyi. O ummi mi annda Côte d'Ivoire, mi annda Gabon. Eyi, wona gooto man wiyeɗa na compare ɓe ni, ni, ni sax. Wona gooto? Wona gooto. Asimi, ko boni boni ko fof kanko, omo na jannga pulaar. Ndefuuji ɗi kadi laccire haako, nganndanaa ko ɗum warat ma jamma e ñalawma. Eyi. Kanko omo waawi ɗum. Ɗo waɗata ɗo e galle he, mbeɗa janngina mo pulaar. Kanko kam, ko boni boni ko fof kam mona waɗa, mona ekko. Kono Charlie kam, nan ɗon tan. Charlie kay ronkani waawde pulaar, ronkani waawde defte en ɗiɗon. Hol jannginoowo? Mais pour o ara ɗo ni, comme no Yero waɗi ni, mi nguura ɗo en ɗiɗon, non. Ɗum kam mi miijaaki. O arta ɗo? Ala, mi waawi arde ni sax, so mi yehi. So mi yehi. Eyi. Haa min nguurdi ɗo en ɗiɗon. Sahaaji vacances, mbaawi arde ɗo quelques semaines, un mois. Hay ɗum ni so mi waawi supporter ɗo en. So mo waawi? Eyi, après min njaha. Mais pour min nguura ɗo en. Ay Mouhamed, Allah na waawi. Allah na waawi. Aɗa heɗi kam? Ah. Allah na waawi Charlie woppuma. Hami yiya no mbatta. Boy, ay, ana fuɗɗo dépassé mi nak fam. Aɗa fuɗɗo dépassé. Pourquoi aɗa wiya noon? Ah, minen min maayi Charlie, Charlie, Charlie. Wat feere noon. Mbaɗa différence. An mbere, an, neɗɗo ne yiɗi ma, a yiɗata ɗum? An de yiɗi mo, parce que min hooram, mi annda hayno Charlie wayi. Comment? Wona téléphone? Wona ñande mi holli ma mo? Min? Eyi. Min kay hollaade, est-ce que wona wadde Yacine? Non, mi hollima photo makko, mbimami oɗo woni Charlie. Ñande nde kaldanmi ko vidéo a tawaka. Allah na waawi woppuma ni. Mina wari mina Charlie mina. Boy, faame, hoto fontam de. Walla. A bonnira mayɗa. Min de. Am ni, aɗa faala ni sax. Mbeɗa e haaja. Moi, je cherche pas des amis, je cherche pas des amis. Je veux juste être ami avec toi, tu vois. Être ami là, ça je suis d'accord. Mais pour me déplacer, venir chez toi te voir, ça je ne peux plus parce que Les gens du village là, ils ont transmis le message là à le père de mon mari. Lui, il a dit ça à mon mari. Mais ils ont augmenté beaucoup de choses. Lui et moi là. Et l'autre jour, ça a bien chauffé de. Écoute, ce que les gens disent de toi, je te dis que ça ne compte pas. Ce qui compte, c'est ce que tu dis de toi. Parce que tu ne peux pas les empêcher de dire ce qu'ils ont envie de dire. Mais toi, tu as ta tête, tu as ta conscience tranquille, tu sais ce que tu fais. Moi, je suis là juste pour t'accompagner, pour échanger avec toi, parce que tu as vu la facilitation de composer avec moi. Si tu veux pas me rendre visite chez moi, on peut aller quelque part, faire quelque chose, tu vois. Il y a rien de mal, au fait. Moi, je te vois et franchement, je me sens bien quand je suis avec toi. Je sais tout ça, mais mon frère, toi, je te prends comme un frère. Faut pas avoir des idées derrière la tête. Parce que mon mari là, je l'aime beaucoup et je le respecte. Si c'était pas l'amour, je serais pas là. Je suis là à cause de lui. Donc, je suis une femme mariée. En plus, c'est juste que moi, je voulais juste causer avec quelqu'un, échanger des idées. Mais je vois que ça va me provoquer des problèmes ou bien ça va m'amener des problèmes. Donc, je ne veux pas faire ça. Mais tu aurais dû parler avec ton mari que j'ai un ami. C'est simple, parce qu'il peut faire des idées, des idées très négatives, alors que ça peut ne pas être le cas. Lui, l'amitié entre hommes et femmes là, en tant que lui, il est là, il écoute ce que son père dit. Notre amitié là, ça va pas être possible. Mais je peux quand même venir de temps en temps te saluer de passage, comme ça, on cause ensemble. C'est ça que je cherche. Mais je ne viens pas chez toi rester là-bas. Ça me va. Ça me va très bien. Ok. Le seul problème, il faut qu'on soit des ennemis. Non, non, on ne va pas être des ennemis. Oh. On ne va pas être des ennemis. Moi, l'autre jour, j'ai pleuré, pleuré, jusqu'à même je suis enrhumée comme ça. Mon mari, là, il est méchant, de. Je suis désolé. Il est méchant. On est presque, voilà, en découverte, on est dans la rue, tu vois. Tu peux rentrer. D'accord. Avant que les gens disent quelque chose. C'est comme ça, oh. De temps en temps. Et en plus, faut pas fixer de rendez-vous avec moi, oh. Tant mieux, je ne t'appelle plus si tu veux. Faut pas m'appeler en plus. Ok. Le téléphone. Maintenant, lui, il vérifie le téléphone, il voit les gens qui appellent et qui n'appellent pas. J'ai pas beaucoup de monde qui m'appelle, oh. Pas de souci. D'accord. On fait comme ça, hein? Ok, on fait comme ça. Ok, à bientôt. Ciao. Tu peux rentrer, hein. Cette pelouse-là, tu peux jouer là-bas. C'est sûr. Ah, mooy li ma la wax rek. Ah, hee, Xaayaan ku dégg séeréer. Moo yow, foo nekk? Xaayaan ku dégg séeréer. Li may wax dama koo teg sama bët bi, xam ko di. Mbaye, Yero mi haalni ɗum jaɓaani. Jooni kay, aan yi yittere ma. Caggal aan yi, njiɗmi ngara galle. So a ari galle, waaw, nodda Yero haw jooɗo. Kaalnaa mo. So welii mo ni nodda debbo ɓe njooɗo kaala. Ah, jeex na. Kon Yoro Sow li nga ko wax moom gëmu ko. Gëmul. Foog ma ñëw kër ga wax ko ko mu mën koo gëm. Kii damaa deni gosse bi dafa ñor. Il est excellent, dégg nga maam, dafa yuus, dafa na xale bi. Noonu lay def. Yor xaalisam di jënd jigéen ñi ba fi ne nii kenn mënu koo gëm. Comportement am tax na lu mu la bi, moo booy bi dafa dangereux. Dinaa fa ñëw. Ar galle. Dinaa ñëw galle, ya galle. Nodd maa Yoro wax ko ba mu clair et net. C'est pas possible. Man daal, franchement, lu tax rek, ah. Mbaye, Yero addi ko wuuɗe lelo. Ah, waaw, baax na, jërëjëf. Wuuɗe lelo addi. Jërëjëf. E jaaraama. Yàlla na Yàlla jàppale. Jaaraama, jërëjëf. Jaaraama. Baal ma gunge bi. Baal ma gunge bi, xaaral ma egg na, baal ma gunge bi. Ah, jaaraama. Jërëjëf. Jërëjëf. Man daal, ah, de waaw. Wuuɗe lelo. Li tax daal nit ki, papa la. Amin wallata tan, sibu Allah e nelaaɗo muɗum. Min ko ɓuri kam welde ko, ko wi ko aɗana janngina mo Pulaar. Aɗa anndi, baabam, ɗum woni problème o. Te min o aray ma ɓurani mo o yahay n'importe quelle personne dans le village. Sabu min, baabam waɗino kam proposé aan, o wi yo mi res ma, mbimomi, eey, Faama, sinno mawnino seeɗa, eey, parce que ko cukalel, mi hejaani e makko. Ɗum kam ko goonga. A faami? Min koye mawɗo keñi. Mi hejaani e ma. Jooni noon, aan noon, sibu Allah, sibu Allah tan, mi ñaagimaama ko puɗɗuɗaa ko. Aɗa janngina mo, sabu ñanden o ari, omo wiya mi mbadda jam ñalle, jam hiiri, e ɗum ɗoon fof, mbimi wala, ñet, parce que min so mi haalni mo Pulaar, o wiyata kam o faamaani, yo mi haalan mo français. Ɗum tan muusi mi e geɗal Asiya o. Tinno tan. Ɗum kam hoto dañ heen hay gooto problème. Voilà. Aɗa anndi min kam ko pulaar tan. Gasi. Parce que so mi woni ɗo, so mbeɗa haala ɗemngal gonngal, way to kono min mbaɗa jam fo ni, pulaar. Goonga. Te ay min sa ƴeewi ay min kam ko pulaagu tan woni e am. Goonga. Ɗum hattani ma heddaade e nayi ɗi. Français kam so mi haali ɗum tan, taw mi jogii heen haaju. Goonga. So ari noon, so Allah jaɓi, pulaar kam mawnan ɗum. Parce que min kam mi haalta e makko ɗum ɗo français. Pulaar tan kaaldanmi e makko. Très bien. Inchallah. So haalnima français tan, wi mo haal pulaar. Mi jaɓata. Min so mi wimo noon, wiya ko, "Je comprends pas o, je comprends pas o." Wona ɗo de, min de kala ɗo ari ɗo, pulaar tan min kaala haa nde o yehi fof. Eyi, mi jaɓata. Français. Très bien. Mi jaɓata. Très bien. Wadde kay o bonɗo tan, so Allah jaɓi, ma wonan pulaar no feewi. Gasi. Kam min wima noon. So wona ɗum ɗon, baaba wiyata yo mi resma. Ɗum tan noon woni problème o. Wiyata ko yo mi resma, te sinno mawnino mi añata. Mais aɗa famɗi. Aɗa famɗiri mi toro. Ala, an kay. Mboɗo anndi hooram. Mboɗo anndi hooram. Walla, wallam sibu Allah faam. Eyi, moƴƴi, ala problème. Waɗi haaɗi ɗo. Eyi, salminanam ni yumma. Eyi, ma wonan. Eyi, kañum noon, yumma noon. Yumma noon ɓuri wonde haasido ɗo. Yumma. Ala ko haasido omo bonnanami boyo. Yumma ko haasido de faam.